kabaruji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Hande ko talata 17 lewru février hitande ujunaje 2026 yonti meftande men e kabaruji. Jaten e kabaruji to dowlaji dentude Amerique e kabaruji international ko dendi men Amadou Touré. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hira mon kabaruji meɗen États-Unis giɗoɗen ko toon to Chicago tunnade kabaruji gummiɗo toon to NPR on kanko biyeteɗo Jesse Jackson ko neɗɗo politicien ko neɗɗo kadi kañum hoorumum kaɓaɗo ko fate na haare ɓaleɓe contre tubakoɓe ɗum noon kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kañum hoorumum wondino e kanko Martin Luther King kadi kañum hoorumum wayli mbaadi parti démocratique politique muɗum e kital 1997 kañum hoorumum nde woni candidat présidentiel en wayno o yamo sankima hande subaka en sankiri kadi ko duuɓi 94 kanko Jesse Jackson noon tunnade kadi e konngol gummingol to galle mabɓe mbi wonde koɓe perdi babiraɓe perdi kadi gardiɗo perdi kadi kamɓe fami o neɗɗo jaaɗo e fami mabɓe jinnoɗo ɓe no fewi ɗum noon ɓe mbi wonde ko ene wayno oɗo sadio ne gonde sunare ɓe mbi wonde ko ganaysi makko walla yimɓe aroɓe tawtorede yiide goski makko jogoro wonde ko toon to ko Chicago ɓe kalani ñalawma on ɗo jogoro wadde siwtinton tan kanko Jesse Jackson e nder hitande adande walla e nder manda gadon mo Barack Obama kanko hoore makko yiyanoma toon omo ari toon ni omo wiye wonde ko o ɗaminna ko oɗo ñalawma ene tawmo omo wuuri yiide wonde ɓaleji ne ardi États-Unis kanko hoore makko yinoma o waya toon kanko e Oprah Winfrey wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio ni kanko Jesse Jackson ko haalte makko e ɗum noon ko en mbi wonde ko hitande 1960 taw kanko hoore makko mo jangga toon université gonɗo toon to Illinois on sa o dañino caɗele sababude yidde mo dañji defte ko janguiri kono e wayno on sa wonno noon librairie gonɗo toon ko librairie tan pour tubakoɓe ko onon sa kanko yimɓe jeegom woɗɓe ɓe mbaɗi ko wiyete sit-in yesso librairie o ɓe nanga hen caggal muɗum nde ɓe goppa nde en sababude humpitade mon kadi ɓaleɓe woɗeɓe no mbayi o fati to état biyeteɗo Caroline du Nord janggoyi toon ko fate ko agriculture o jangguitade université goto technique ko fate histoire ɓaleɓe toon to wuuro wiyeten ko Greensboro Caroline du Nord kanko Jesse Jackson ko neɗɗo gandaɗo e Amérique kadi ko neɗɗo respectaɗo ko neɗɗo kadi jogguiɗo konngol e église aji mabɓe kamɓe catholique en to Washington tunnade kadi ko ummi to journal biyeteɗo The Hill hono kamɓe démocrate en e gardugol makko kanko Chuck Schumer ɗum noon ko démocrate jeeya toon to New York ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe neldidde to Maison Blanche ɗum noon ko mbiyata proposition mabɓe contre proposition mo ganduɗa en kamɓe républicain ji ɓe neltirno en caggal nde kamɓe démocrate ɓe mbanno ɗaɓɓade wiide wonde ko alay saago toɓɓe sappo aɗa ɓe namdiɗe en alay saago ɗen mbaɗa so tawi ɓe jiiɗi kamɓe républicain ji kamɓe démocrate ɓe janta mabɓe pour dañande homeland sécurité budget ɗeɗon toɓɓe sappo noon en jeeya hen ɓurɗe haalede hen oɗo sa joni kamɓe démocrate eɓe namdi yimɓe liggotoɓe immigration walla daɗiɓe immigration ɓe yoɓe guittu maskuji mbaɗata jeesa mabɓe ɗi yoɓe nattu kadi hutorade kala doole mabɓe tan nadde galleji janen taw ɓe ngala yamirol ummide juge et surtout kadi yoɓe nattu kadi hutorade roboji walla dronage beyoji e guure heɗen ɗum ɗo foof pour yiilade immigration e walla hutoraji won autoji taw mbaɗira ko pour guerre ɗum noon hutorade ɗum e nder guure he ɗum noon ene wayno ko kamɓe démocrate en ɓe neldino ɗum ko ñande 7 lewru septembre ko yalti ñalawma kadi wiya wonde ko kanko Chuck Schumer ene wayno ko ummorade toon to Maison Blanche ene wayno ɓe keeɓi kadi proposition goɗɗo mo kamɓe républicain ji hande ɓe namdo démocrate en pour yo gusto toɓɓe ɗum mbiyata ɗe kono ene wayno oɗo sa joni kanko Chuck Schumer siftin ɗon toon ko kanko ardi démocrate en toon to Sénat ene wayno wi wonde ko toɓɓe ɗe ɓe namdi ɓe ɗeɗen ko toɓɓe américain ji fof jiiɗi e ɗum ɗon kadi ko hunde neɗɗo fotani miijade ni kono ene wayno oɗo sa joni kamɓe républicain ji kadi ɓeɗen pela démocrate siftin ɗon tan hande oɗo ñalawma talata woni ñalawma nayaɓo mo kamɓe département homeland sécurité e presque baafe mabɓe fof ko guddade donc ɓe ngala budget koɓe liggori oɗo sa joni donc hayso ɓe jogui koɓe mbaɗata oɗo sa joni ko gueɗe tan wona opération ngaji mabɓe fof ɗum noon haɗani eɓen continue hande e yaade won guure won par surprise e nder ko yalti hannde kadi hono juge goto fédéral kañum hoorumi yamiri gouvernement Donald Trump yo artir photo ji walla mbaadi gonnondi toon ɗum noon mbaadi kolloji wonde ko kalfandi woodino ɗo e Amérique ɗum noon kalfandi ko yimɓe ɓaleɓe addunoɓe ɗo ɓe e ɗum noon tugnade ko yalti e kanko juge o ko yamiri o wi wonde ko yaaci kala photo ji mbaɗanoɗo ɗen photo ɗi kadi ko taw hollanno ko ɓaleɓe no gaddira ɗo ene ɓaleɓe kadi gurdam men no wayi ɗo e Amérique ko kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ene wayi nde ɓe ngari nde ɓe guittini ɗum ɗon ɓe mbi wonde ko kala ko fate kalfandi ɗum ko hunde nde meeɗani fotani wonde histoire Amérique kadi ko hunde nde kamɓe gonɗan ɗum kono noon ko wawi wonde fof kanko juge fédéral o taw to Washington o yamiri ngal ɗo natal kollowol wonde ko kalfandi woodiɗo e Amérique kadi Amérique no leptira Amérique ji ɓaleɓe no leptira ko wawi wonde fof ɗum ko yamirore kadi fade gouvernement kanko Donald Trump ko yaaci yoɓe gartir ɗum no worno
Haburuji men États-Unis ha hande tunari ko miton to CBS News hono kanko Hillary Clinton siftindon kanyum woru medin wonde secrétaire d'État wala ministre des Affaires étrangères et gouvernement kanko Barack Obama kadi ko jumsudu ancien président Bill Clinton e nder kongudi di ali o mo halde CBS wi wonde ko en wayni ko gouvernement Donald Trump won gede de wadata odo sajon ko fate dido halluji wala dido dossier parde Epstein file dum non en wayni ko wiide mako dum do won ko be ciudaten ça veut dire ko hol naki tawde be jabani yeltini won gede won ko be ciudaten ko be jida yiye kanko Hillary Clinton non en wayni tunade hande ko CBS hade o mo foti arde ton to congrès nyande no gas jeegom lewru février dum no fotta yimbe be ganda jeabe oversight committee dum do foko page kambe républicain jen surtout en yidde to tunminde hono kanko Hillary Clinton e jomsude makko wala yiddi tunminde yimbe wadbe taw e wiide CBS e tunade hande Hillary Clinton ko ala taw be jabani haalde fate Donald Trump ko wonde fo en wayni ko ciagal de ndo ari nyande no gas jeegom lewru février de kanko ancien président Bill Clinton kanko no arnaaji no gas jeedi o joddo kadi yimbe jeabe o do committee e gudo gomu won biton to congrès kala ko fate luwaji pour voter tunna hande CBS News ko hali en wayni hay goto mabbe kanko ancien président Bill Clinton e wala kanko jomsude makko Hillary Clinton hay goto mabbe takka ko bonandeji ko fate Epstein file kono en wayni be jiyama hen photo jom jiyama dum wadi binodda e be namde haburuji men États-Unis hande tunade kadi ko ummi ton to Newsweek kono kanko président mo États-Unis Donald Trump o namdunoma dum non tan woni avion makko mbiyata Air Force One journalist ji namdi mo mbi wonde ken namdi won ko halte o do sa joni ko fate kanko Christina gardido Homeland Security e goto e wajrobe makko kanko Donald Trump biyetedo Cory Lewandowski non ko kanyum horum ko bajro dum kanko Donald Trump wonde be do enen goni seylaabe wala jogi ceylagal taw ko ceylagal ngal ko hunde addore hawnaki jibre wonande to Maison Blanche sifti don tan e wayni ko kanko Christina e kanko kadi Cory Lewandowski kam didi foko be resbe wayni kadi so yiyama wonde be gonni jogi ceylagal dum non ko ceylagal taw ko saltiyagal gongal hen dum do kadi ne wawi addude ko mbiyata mankude laabal mankude kadi gongirantagal honande département Homeland Security mo kanko Christina e mo ardi de Donald Trump namda dum non e nder kongol ko jaabi wi wonde ko o tinani dum kadi o anda dum don ko non mo wanda dum don so andi dum don hawnaki mo warta mabbe ko wonde fof en wayni ko kanko Christina ni kanko Cory Lewandowski en wayni hay goto mabbe namdaka ko fati dum don surtout dan Cory Lewandowski kanyum hoore mum gila e manda makko gadano kanko Donald Trump o meedi kadi wonde goto e wajirobe Donald Trump e ngol do kadi wartirami manda makko didam fati politique en wayni ko kanko Donald Trump mo continue hande wadde page fof pour blog de woteji badoji hitandu ujunaji de nogas jeegom dum non ko subade ko fati sadiyankobe tunnaade kadi ko haali hande wi wonde ko mawje feere fof bele yimbe nganda liggorobe Homeland Security walla yimbe liggorobe ICE dum non ko dadibe odo sa joni neldebe gure kewde tawne jilo immigreji e wiide mabbe bele bedon enen baawa rende nokkuji bo gorsedi ko e lewru novembre hitandu ujunaji nogas e jeegom tunnaade kadi humi won etaji won surtout etaji nganda kambe democrat en laami dum bi wonde ko be choklani ICE be choklani hay dole godde gummidi ciagal etaji mabbe tawde kambe koy mabbe be namdaki dum don ko ay wonde fo dum do kadi ko hunde nganda kanko Donald Trump wi wonde ko mon continue haalde wi wonde ko woteji badadi surtout tugi wutan ujunaji dido nogas ha do gonde do dido etaji fo en wayni ko woteji batte ton ko gujjirede e wiide makko kadi wi ko House Republican jabani elminde woteji di kanko wari makko mo wad page fof belle kam woteji di mo rena dum no wirata kono e wayni democrat en walla yimbe hewbe wodo sa joni paami wonde ko kanko dum do fo page makko belle Republican en bassa nature jogade majorité ton congrès ko ay wonde fo en wayni tunnade kadi ko yalti hande hono kanko senator Mark Kelly dum non jeaton to Arizona Siftington kadi odo sa joni kambe département justice be pawno dum mudum bonande ciagalde jaayi bedo yimbe jeagomo democrat wonna video ene ciftina wonde yimbe o jaabe militaire uji e États-Unis kanyum ko important jabde kala ko wete jamiroji de kadi takku jamiroji dewan lawol ko Siftington tan yontere bindunde to woni woni ko jury mo be jeftuno en kanyum ko e salinoma fawde makko kanko Mark Kelly ido to ngeji ha hande mo damini wonde ko Peter Hegseth gardido army o ma wad page fof to domaine ko Pentagon army to bele no wawa bonnude inde makko walla bonnude grade makko walla bonnude ni hay jobde wete ko dum wadi kanko Mark Kelly o yomo damini o do sa jonon ko miijade est ce kanko war makko mo foti wonde candidat pour ardade leydi États-Unis dum non ko woteji tan ujunaji de no gasi jetat kanko Mark Kelly non Siftington ko senator jeadon to Arizona e kadi ko ancien militaire e kadi no en wado sa joni kanko woni goto en jeagombe do democrat mo kanko Donald Trump o yino wonde choke walla au moins ngadde pawe bonande ko ay wonde fof dum do kadi ko kanko Mark Kelly dum haal ko jida dum don kambe democrat en ben continue hande miijade hol yimbe jogor bonde candidat en no en wado sa joni ko jida e kanko Gavin Newsom en haala en hono kanko
kanko gouverneur mo Kentucky hono kanko Bashir en haala en kadi hono kanko gouverneur mo Maryland hono kanko Westmore non siftin don dedo balde fu haalumne haala sibabunde invitation mo kanko Donald Trump wonno pour gouverneur uji États-Unis fu ta kanko ala hen kanko Westmore donc kanko e gouverneur goddo démocrate be do didi invita ken kanko Westmore non e haaluji di waali o wonde dum do hawne ko lenyamagal sabu en wayno ko kanko woni cukku gardido fedde gouverneur uji États-Unis fu ko woni sababu kanko wa ofrane invité habruji men international gidaden ko tonto Genève tungnade kadi kongudu gumido son e délégation mo kambe Amérique e gardugol hano kanko esum Donald Trump Jerry Kushner wonde nelado mon kanko Donald Trump wonde hono kanko Witkoff ene wayno bi wonde ko jonde mabbe walla kaldigal mabbe kambe délégation mo Iran taw ko ardi dum ko ministre mudum des affaires étrangères mi wonde ko kaldigal ngal ni yaari yaso kadi goto me fof ene jogi hen yaakaare wonde ko mabbe nanondir siftin don tan ko kambe États-Unis en wayno bi ko wonde kala ko wiyete en wurtinde dimdoji koye nucléaire non mbiyadum enrichissement walla hokkudum dole dum mo mbiyata enrichissement ene wayno ko kambe Iran e poti yaltude kala programme nucléaire mum jogi Iran non kanyum hoore mum wino wonde ko kala ko woni fatude deedo koye nucléaire Iran en wayno wi wonde ko wadir dum ko sibabunde programme uji mudum civil programme uji patude en ko fate énergie dum non en wayno ko sakiti ko hono kambe Iran be bi wonde ko be mbawi yaltude programme uji mabbe nucléaire ha lab kon non so tawi États-Unis kanyum hoore mum itte sanction ngaji pawade mabbe di kambe Iran siftin don tan ko gila laamu Obama laamu Joe Biden en wayno ko kambe Iran sanction ngaji nanen pay mabbe taw sanction ngaji international surtout kadi sanction ngaji kambe États-Unis odo sa joni be continue wadde pression pour wonde ko Iran fotani yeyde pétrole may goto Iran fotani rokkede jukkondirde e leydel godde ko fate armaje gede banno dum non wayno ko tungnade hande ko kambe Iran ko be kali be biso tawi don sanction ngaji gittama hawnaki won wodno be busi ko ay wonde fu délégation ngaji mabbe kambe Iran e kambe États-Unis tungnade kadi e journal bietedo Newsweek e BBC kali dum bi wonde ko en wayno kaldigal mabbe tonto jene wadi ngartam anda ka non holde be ngartata ko non wayno ko kambe Iran e kambe États-Unis gore me fu wadi proposition ngaji adum non wayno délégation mo Amérique woni ko yartuji kambe Iran kadi en wayno ko ruttobe leydi mabbe ko ay woni fu kaldigal ngal ko kontinte tungnade kongudi ciakitide be kali kambe délégation ngaji diddi hadame bu ma tonto Genève to Afrique du Sud tungnade kadi khabru gumidi tonto Radio France International bi wonde ko to Pretoria kanko ambassadeur kesmo kanko Donald Trump mo nomi to Afrique du Sud biete Brent Bozell ene yettimo ton hande odo nyalom talata hande tonto ambassadeur mo Amerique gondo to Pretoria tungnade kongudi kalade wayni ko gargol makko ton ari koy saha mo ganda jokkondiral diplomatique gongal hakkunde États-Unis e kambe Afrique du Sud sifete ko sifaji mojjani dum do fonon ko tuggi kanko Donald Trump ko arte lam ko sifete don kanko Donald Trump en wayno takkino kambe gouvernement mo Afrique du Sud wonde e jeya e golle de ganduda wardi walla tampindi yimbe taw ko tubu ko be catholique en wonbe ton to Afrique du Sud dum non ko hunde de ganduda en kambe Afrique du Sud be cialini mo dum e jaban dum don ko yanti dum kadi hono kanko Donald Trump en wayno ko ambassadeur mo Afrique du Sud jogino ton to Washington e wayno be ngitino dum bindu be yaltu leydi dum non sibabu de wiide mabbe ko non odon ambassadeur mo Afrique du Sud en haaluji walla ni wada gedde de ganduda ko gedde ko lundide politique mabbe kam États-Unis dum non e wayno ko tugi nen hande wayno ko kambe Afrique du Sud be nomani taw hay goto yo lomtom ko way wonde en wayno ko tunade hande Radio France International hade odo ambassadeur biyeto Bozell jaro e dubi caban jeedi jodade ala sago wawa kanko war mako addude letruji mako jamirore faade ton to mo gaddu leydi Afrique du Sud hono Cyril Ramaphosa dum non e wayno kambe Afrique du Sud e kambe kadi ambassade mo États-Unis hay goto mabbe haalanne holde odon cérémonie jogor wadde kon non odon cérémonie ko kanyum wala tawade mako kanko jodade e jappere mako pour wonde ambassadeur asifti don tan kanko Bozell ko conservateur ko neddo mo ganda lundide no fewi kala ko faate mediaji ko badata kadi kanko war mako ko supporter Donald Trump khabruji men international sector ko fate ko tunna dikade Sénégal ben woni ko do sa joni leydele jeenay kanyum ko men kalimbi wondi ko ji lewru dum nan jaadi don etaji Émirats Arabes Unis Liban Iraq Palestine Qatar Yemen Kuwait Bahrain haldu journal goto biete Saudi News delo leydel jente Arabie Saoudite en wani ko nyande alarba sapo jete lewru février wonata nyalamu gadano korka tunna ri hande kadi yo Sénégal ko alimbi wondi ko France juma mawdo gondo son meter grand mosiki kanyum hoore wi wondi ko nyande alarba sapo jete lewru février kanyum woru men mani ko nyande wonata nyalamu men gadan korka en bi bandira fofu yen battuni mu uddata meftane men kabruji nyalamande kabru coftal balli jaatenen koy musidde men Tidiane Niang ko non tigi musibbe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio wal sare gadorden kabruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie jencudi championnat mo leydi Mauritanie Super 1 potalki yede hande 17e journée kippu FC Tabrak Zen kanyum hebi polge yesso kippu ASC
police logginayi ndiga galɗo pottal ahmed addi loggi tati e biteɗo Hamad Ndiaye addi loggol gotol caggal 17e journée classement championnat mo leydi Mauritanie Super D1 ardi ɗum ko kippu FC Nouadhibou en jogui 41 points ɗiɗaɓo ko kippu ASC Douane en jogui 34 points tataɓo ko kippu ASC Pompier en jogui 31 points nayaɓo ko kippu FC Zaydane en jogui 30 points woni 13e ko kippu Inter mo Nouakchott en jogui 11 points 14e ko kippu FC Lexar en jogui 9 points kippu Keydi FC kañum woni 10e en jogui 19 points tubnade kippu ASC Douane baynago mabɓe kolliti hono atka mabɓe Hamoye Tanji transfert am tinda to championnat mo leydi Libye Super D1 e club biteɗo Olympique Libyen Inter Arena Futsal caggal pottitte quart de finale championnat walo andamo équipe aji nayi qualifiɗi demi finale ko kippu Madina Salam kippu Nyanga kippu Shabab Nimjat e kippu Fez Ligue des champions africains caggal tirage kihiɗe hanki andamo pottitte quart de finale kippu AS Berkane kañum jogori hiwdirde kippu Al Hilal Espérance de Tunis ma jabbo kippu Al Ahli e kippu Mameli de Sundance mo Afrique du Sud ma hiwdiri kippu Stade Malien Far de Rabat ma jabbo kippu Pyramide FC jencuɗi pottitte barrage Ligue des champions gam tawtorede 8e de finale kehiɗe hande nde woni 17h45 GMT Galatasaray kañum jabino kippu Juventus ko Galatasaray samti kippu Juventus loggi joyi loggi ɗiɗi Real Madrid kañum yahe nder terre Benfica fi ɗum logol gotol ndigam Monaco kañum jabino kippu Paris Saint-Germain ko Paris Saint-Germain yahe nder terre Monaco fi ɗum loggi tati loggi ɗiɗi kippu Borussia Dortmund kañum heɓi fartange yesso kippu Atlanta taw ko loggi ɗiɗi ndigam ñalawma janggo pottitte barrage gam tawtorede 8e de finale ñalawma janggo alarba so woni 17h45 GMT Karabag ma hiwdir kippu Newcastle pottitte tati 20h GMT Club Brugge ma hiwdir kippu Atletico Madrid Olympiacos ma jabbo kippu Bayern Leverkusen kippu Kilit ma hiwdir kippu Inter do Milan kabaruji men cofsal bali ko do kaade en calmini hettiyankoɓe haalirde radio golle mon jooɗi peewi Seydi Niang Seydi Touré bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Sare en ñaguima jomiraɗo joom mbaɗe bawde nde hokkata en tawede korka taw en wondi e cellal e kisal yo jomiraɗo waɗanen korka jaɓaka